jam hira mun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hannde ko ñalawma altine hawri ko nogas joyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habaruji moɗon ɗemgal pulaar titre men ɓurɗo mawnude ko états-unis puɗɗorɗen ɗum noon koma en jaa toon to washington hono kanko jack smith procureur fédéral walla procureur spécial ƴeftunoɗo ko fati enquête kanko donald trump waɗi ɗaɓɓande hawno juge shotkan yo dartin kala ko fati ñawoji donald trump habaruji men international ma naw en toon to mauritanie ma en jaa toon to sénégal ma en cakkitoro toon to ukraine haare wonde hakkude kamɓe russie e ukraine hannde waɗi ñalawma ujunere e balɗe joyyi ma en gara datuji ɗiɗo titre uji ko ɓooya siftinton tan musidɗo moon amatour haaldata e moɗon ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon ko habaruji partuɗe e weeyo ɗum noon ko siftinde on tan ko oɗo alhamis garowo woni nogas jeetati lewru novembre ɗum noon hawrata kadi koye feetoji biyeteɗi ga en thanksgiving feetoji lollinteɗi ɗo e états-unis weeyo ngo ko holli tuggi tan talata janggo ha yettanma aljuma température uji koko telloto no fewi ko fate wonan diwan cincinnati walla diwan ohio kentucky en indiana température ma baisse tuggi 8 degré janggo ñalawma 8 degré celsius ma yettoy ha ñande 1 degré ɗum noon ko ñalawma aljuma o jamma o ma yettoy ha moyen 8 degré ɗum noon ko ñande aljuma nde jamma ñande samedi ma yettoy 0 degré ñalawma jamma o ma woni moyen 6 degré température ma ɓeydo tellade ñande dimanche go lewru décembre température ma woni ñalawma moyen 2 degré jamma o ma woni moyen 9 degré ñande altine ma woni moyen 2 degré ñalawma ma woni moyen 9 degré jamma ɗiɗo ñalawmaji foof hawnaki ma yi hen toɓoji e neige seeɗa wonande kadi diwan ɗiɗo nokkuji kentucky indiana e ohio surtout diwan cincinnati tumnade toon habaruji gommiɗi toon to cnn kanko procureur fédéral procureur indépendant ƴeftunoɗo jack smith ene wayno wawi wadde demande makko toon to ɗaɓɓande toon to juge biyeteɗo tanya shutkan ɗum noon e wayno tanya shutkan ko gardiɗo ñawoji patuɗe kanko donald trump dossier ji patuɗo e wonno kanko donald trump annimo o joguino ko fate waylude woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum noon kadi e wiide makko kanko jack smith sibabude kanko hoore makko jeeya koye ministére toppitiɗo ko fate justice ko aada ministére toppitiɗo ko fate justice kala wasde rewde walla ankidde kala laamiɗo leydi taw kañum laamu oɗon saaha ɗum ɗon noon tawde dossier o ñawore makko kanko donald trump ko fate woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko fate kadi kayitaji ɗi tawira kanko hoore makko mo sali artirde kanko donald trump ɗum noon ko kayitaji guittaɗi toon to Mar-a-Lago hono kanko jack smith o waɗi ɗaɓɓande e juge shotkan ene wayno ko kala ko wiyete en procédure ɗum noon ko gueɗe patuɗe ñawoji patuɗe calendrier ɗum fof yo dartino oɗo saaha joni ɗum noon firtani wonde ko dossier uddama complètement kono noon ene wayno ko kanko juge o kadi ene wayno ko oɗo saaha joni o wi wonde ko ɗum ɗon ko hunde nde o jaɓata ɗum ɗon kadi ko aadaji kamɓe ministére toppitiɗo ko fate justice kala ko fate enquête aji fédéral surtout wonande gardiɗo leydi so tawi kañum woni e jappere oɗon saaha ala procédure batteteɗo contre muɗum ko ɗum waɗi donc kanko jack smith o waɗi ndeɗo ɗaɓɓande fate juge complètement e uddu ɗiɗo dossier ji siftinde on tan o waɗino ɗaɓɓande ko adi ɗum ɗon hono kanko juge o kadi kala ko wiyete calendrier ji ko fate kamɓe procureur ji laamu walla kamɓe avocat ji donald trump calendrier mum fof ene wayno koyo dartini ɗum kono ene wayno hannde kadi o ari o wi woni kala ko fate dossier ji gila e enquête muɗum ha e rapport aji muɗum oɗo saaha joni yo gudde kono noon mbasa momtede pour ha kanko donald trump hawnaki so tawi mandama ko gasi ɗum ɗo ne wawi artanede siftinde on tan ko kanko jack smith ko kanko woni toɗɗanoɗo toɗɗimo ko ministre toppitiɗo ko fate justice yo enquête kala ko fate donald trump pour ko takkani peeje muɗum bonɗe caggal nde sali woteji hurtande ujunnaji ɗiɗi e nogas e caggal kadi nde yimɓe muɗum supporteur mum hewɓe naati toon to congrès jandi toon to congrès e caggal muɗum kadi ne waɗi dossier goɗɗo kadi gabbinaɗo e makko kanko noon ko dossier mo mbiyata gueɗe kayitaji walla gueɗe liggorɗe ɗe ganduɗa kanko donald trump o salinoma nawtude ɗum toon to
archive e caggal ɗum FBI kañum hoɗum nelason ittoye ɗum toon to galle makko gonɗo Morolago. donc hande e tugnade kadi e wayni ko kamɓe démocrate ene wayni ko sarɗiyankoɓe koɓe kaali mbi wonde koɓe paami Jack Smith ko ñaagui ko hen pour ɗaɓɓande wonde ko aadaji e ministére toppitiɗo ko fati justice wasde jabde rew ankidde hono gardiɗo leydi États-Unis oy ko noon ɗum ɗo ko hunde hersininde wonde ko d' abord ko cour suprême kanko Donald Trump rokkimo gonga pour wiidemo wonde ko kanko ko roi ala fof bawɗo ñawdemo e caggal muɗum kadi o wi kadi ko hunde hersininde département justice pour wiide ñawata gardiɗo leydi haysin ko wawi wadde foof tant que kañum woni jappere ala ko ala neɗɗo bawɗo ñawde ɗum ɗum noon kadi ene wayno ko wawi wonde foof oɗo saha joni o wiide makko kanko oɗo démocrate o wi wonde ko hawnaki yimɓeɓe ɗum noon ko jabol caggal nde journaliste enen namdimo wi wonde ko ene wayno ko américain ji e gotani ko Donald Trump par ce que kañumen koye hawnaki ne jaaɓi wonde ko Donald Trump fotani ñawede fotani enquêtede o wi no ɗum wona gonga américain ji gotanimo Donald Trump tan sibabude ko Donald Trump e nder haalluji ɗi haalata wi ko wonde ko ma wallu kala ko fate frontiére uji wawa uddede ma wallu kala ko fate gurdam no waytidde ni wawa saɓorde ko ɗum tan waɗi ɗum noon kono noon e way américain ji fof ne gandi gueɗe ɗe Donald Trump waɗi ɗe wona gueɗe poɗɗe yaafede. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. Habaruji men international toon to Tchad tugnade kadi e journal goto biyeteɗo Sahel intelligence mbi wonde ken ko famɗi fof nogas e tati neɗɗo mbarama toon to Tchad ɗum noon ko province gonɗo toon to Tibesti banggue rewo leydi Tchad. Tugnade kadi e konngol gumigol e kanko colonel biyeteɗo Sayed Moustapha on noon ko e mbi wonde ko o wi wonde ko yimɓe mabɓe dadiɓe gonno koye patrouille caggal ɗum e potti autoji kewɗi autoji civil enen jaa nde mbaɗata contrôle nde noon ene wayno ko ɓeɗon yimɓe wonnoɓe ɗin autoji dartiɓe batti fellodirde mabɓe ko ɗum waɗi oɗo saha pellodiral ngal waɗi ken wona nogas tato ko famɗi fof neɗɗo maayi hen yimɓe jeetato noon ko yimɓe dadiɓe mabɓe kamɓe cadnaɓe ɓe mbawi kadi nanggude 11 neɗɗo yimɓe jeeɗiɗo taw ko libinaɓe e yimɓe nayyo taw ko sudanaɓe hande tugnade konngol gumigol toon to kanko gouverneur oɗon province Tibesti biyeteɗo Mohamed Toshi Sidi o wi wonde ko woni ɓe gonno peeje ƴewde no kisal dañira toon e oɗon région surtout ɓeydude ko fate sécurité e kadi wallude yimɓe liggotoɓe toon e fate minéré ne mbawi waɗirde liggueyaji men taw koye dow kisal tugnade hande journal o kadi mbi ko caɗele baɗe ni kadi mbaɗino ñande 17 lewru novembre on mbi kadi ne wayno ko oɗon saha ken won nogas go neɗɗo maayi hen kadi caggal nde kamɓe armée mo Tchad e kamɓe kadi ɓeɗo ene asoɓe toon kanŋeji nde ɓe pelmodiri oɗon région kadi ne wayno ko hande article naari ko région cifaɗo woni koye désert ko gonɗo kadi hakkude frontiére kamɓe Libye e kamɓe kadi Tchad yimɓe yeeyoɓe drogue ko oɗon région kutorto ene wayno ko région mo ganduɗa yiyata toon kala ko fate en gueɗe ɗoftiɗe kuule. Habaruji men international hande toon to Mauritanie e tugnade kadi e agence Mauritanie d' information ene wayno ko kanko gardiɗo leydi Mauritanie Mahamadou Cheikhul Ghazouani o yillima toon hande to Trarza ɗum noon jillu makko ene wayni ko teskita hen ko yillima nokku mo ganduɗa yimɓe ɓe ganduɗa jayanoɓe sibabude ilam walla toɓɓoji ɓennuɗi e lebbi ɓennuɗi ɗi to dokka yo cote hono kanko Mahamadou Cheikhul Ghazouani noon ene wayno ko o yaaduno toon e nguɗo jillu ko gouverneur mo Trarza biyeteɗo Mohamed Ould Ahmed Mawlud e kadi ene wayno ko nde o yetti toon nde kadi jaɓɓimo toon toon to oɗo centre ko président région Trarza biyeteɗo Mohamed Ould Cheikh e kadi ne wonde hono préfet mo Ross biyeteɗo Ahmed Ould Mohamed Abdourahmane Ould Moyin e maire mo Ross biyeteɗo Bembe Ould Dramane ene wonde député ji mukaɗa mo toon to Ross caggal muɗum ene wayno kanko hoore makko Mahamadou Cheikhul Ghazouani gardiɗo leydi Mauritanie o wawi kadi fottude e ɗiɗo famille aji gonɗi toon e ɗiɗon centre uji ene wayno ko centre uji ɗi gon toon hen centre goto ɓe mbiyata ɗum woni ko 7 kilométre 7 toon to Ross centre goɗɗo kadi ko mbiyata ko centre El Bouzoui waɗa tekan tugnade kadi hande kamɓe agence Mauritanie
agence mauritanie d'information ɓe mbi wonde koye famille aji gadi toon ɗi ene wayno kolli drapeau ji walla pancarte uji ne waɗi photoji makko kanko gardiɗo leydi mauritanie kadi ene jettamo kadi ene jetta yimɓe hohoɓe région toon to trarza e hohoɓe kadi gouvernement mo kanko Mohamed Cheikh Oumar ardi caggal nde balliɓe e jayeji ɗiɗo tuɓoji walla ɗamɗo ilam ɓennuɗam. hono kanko gardiɗo leydi mauritanie kadi hande woni koye jillu makko kadi o yettima toon kadi to ɓogge ɗi ɓogge noon ene wayno ko toon to brakna e toon to trarza foof ɗiɗo jilluji kadi jeeya koye jilluji kanko mawɗo leydi ndi o ummini oɗo saha joni pour dogande projet ji ɓamtare fandare manditare leydi mauritanie kanko leydi mawɗo kanko gardiɗo leydi ndi noon ɗo yetti toon to aéroport biyeteɗo abi toon to ɓogge jaɓɓimo toon ko gouverneur mo brakna e kañum kadi e préfet ji ɓen jaɓɓimo toon ene wayno kanko mawɗo leydi ndi o yaade délégation mawɗo kadi ene jeeya e ɓeɗon hono kanko nani walla Chouga kanko woni ministre toppitiɗo ko fate cabinet du président biyeteɗo MMA wulde Beybet on kadi ko ministre toppitiɗo ko fate agriculture et souveraineté alimentaire en jeeya hen Ousmane Tall on ko conseiller gonɗo toon to présidence en jeeya hen kadi Mahfoud wuld Brahim on kadi ko conseiller gonɗo toon to laamude leydi en jeeya hen kadi El Hassan wuld Ahmed kañum ko woni directeur général du protocole d' état donc kanko mawɗo leydi ɗum ɗo fof ko jilluji tugnade hande agence mauritanie d' information ko haali jilluji kadi ummanade projet ji mo mbiyata projet ji développement ɓamtare toon to région de fleuve taw taggante Trarza jeeya hen. habaruji men international hande toon to Kenya to capital mabɓe Nairobi seppoji kewɗi jiyama toon e oɗo ñalawma hande altine 25 lewru novembre ɗiɗon seppoji noon ko ɓuuri hen hewde ko rewɓe ɗiɗon seppoji kadi ene wayni ko kamɓe koɓe goytoto kamɓe seppoɓe rewɓe woɓɓe wonde ko police enen continue hutorade doole mum ene waɗa rewɓe toon to Kenya ɗum ɗon kadi ari ko caggal nde kanko gardiɗo leydi ndi kanko ruto o wi wonde ko omo gonɗi wonde ko violence waɗi toon ɗum noon ko fitinaji contre rewɓe ɗum noon e wayno ko kamɓe seppoɓe mbi wonde ko ɗum ɗon tan yonani il faut ko ƴeewe luwa ko yawi ko fati ɗum ɗon tugnade kadi e police ko haali wi wonde ko heeɓi wonde ko gullitali kene wona 90 neɗɗo taw ko debbo warama toon e lebbi tati ɓennuɗe ɗum noon koye région ngaji toon to Kenya foof ɗon noon kamɓe seppoɓe surtout kanko konngol makko kanko biyeteɗo Woytira Karanja koɗɗo toon to Nairobi wonde ko ɓe gani no fewi kamɓe rewɓe saabu ko police fonno rende mais ko police kañum warata yimɓeɓe ko ɗum waɗi police ene wayno kañum hoore yiiɗa seppoji ɗiɓe mbaɗata ɗi hen kala nde ɓe puɗɗi seppude wertoto e mabɓe koye gaz uji donc toon to Nairobi yiyama kamɓe seppoɓe ɓe jogui drapeau ji eɓe bindi hen wonde ko gurdam rewɓe ne foti teddinede walla dartine warde rewɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ruto kadi ɗum ɗo kadi ko seppoji goɗɗi jantuɗo kadi ganduɗa kanko hoore makko mo jogui caɗele guila woteji mabɓe ɓenni tugnade kadi Africa News ko haali kañum reportunoɗo ɗiɗo habaruji toon to Kenya ɓe mbi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati tan aduna o foof waɗi ken wona 51 ujunere e temedere neɗɗo debbo baraɗo ɗum noon taw ko wari ɗumen ko sibabude fitinaji hakkude rewɓe e worɓe ɓeɗo waraɓe ko ɓuuri hewde hen koye leyɗel Afrique ken wona 21 ujunere e temedde jeeɗiɗi neɗɗo tugnade e oɗon hiisa mo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati firti ko wonde ko mintaji sappo debbo ne wara e aduna hen ɗum noon kadi e tugnade kadi ha hande fedde Nations Unies koɓe kaali ko ɗiɗo chiffre ji ko gueɗe poɗɗe wattede haqqillaji surtout kadi tawde hawre kadi hono journée international haɓade kala ko fate fitina contre rewɓe donc hande tugnade kadi kamɓe Africa News ko mbi wonde koye Afrique oɗo chiffre ɓuuri wonde towde ɗum noon koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati kadi wiye nogas ujunere e temedde jeeɗiɗi neɗɗo warama toon sibabude fitinaji hande ko fate kadi e ɗiɗo fitinaji kamɓe Africa News ɓe continue ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ñalawma hande toon to université Caire ene wayno ko suko debbo biyeteɗo ko Nourhan warama taw waɗi ɗum ko neɗɗo ƴewannoɗo resde ɗum biyeteɗo Ahmed ɗum kadi ko sehil makko to gonduno collège biyeteɗo Ahmed o tugnat hande article no haaliri ni ƴeewi resdem kono kanko debbo ko cellinoɗo kañum hoorumum kanko Ahmed o meeɗi nanguede ma won duuɓi joni toujours omo rewno e suku debbo nde waɗi jeygol e oto muɗum hanki muɗum tan haade oɗo suku debbo warede police kañum hoorumum haalino wi wonde ko debbo goto ne wara ɗum caggal nde yalti ligguey muɗum e leegal gotal biyeteɗo no chic Heliopolis banggue funnague Caire
hande article haade kadi mbiye nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kadi fitnaji kewgal mbaɗino toon taw ko rewɓe maayi hen e nder ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi toon to Mali e tugnade kadi article mo radio france international report ɗum noon kadi e tugnade kañum hoore ɗum e journaliste uji jeeyaɗi toon to presse malienne ɓe mbi wonde ko décision mo kanko général Assimi Goïta mo ƴeftuno en pour uddude walla heftude licence hono télévision biyeteɗo Joliba ɗum noon ko caggal nde oɗon télévision kamɓe Burkina Faso walla leydi Burkina Faso kalmisino holluno mettere mumen si babunde won émission garno toon hono kanko biyeteɗo Issa Kaw Jim ene wayno e nder oɗon émission o haalino wi wonde ko kudditamo kamɓe Burkina Faso ɓe mbino ɓe mbawi dartinde ɗum ene wayno oɗon kuddita ene wodani ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum kanko kawjimi ene wayno ko arita ñande 17 novembre ene wayno oɗo saaha joni woni koye kaso ko ɗum noon caggal muɗum hono kamɓe Burkina Faso sibabude kalmisagol ngol ɓe mbaɗi ngol hono kanko gasimi koye taw waɗino décret présidentiel pour wonde ko Joliba ene wayno ko télévision oɗo e udde ene wayno ko janggo mardi hono oɗo chaîne fonno uddede kono e tugnade kadi ko faama hono kamɓe jeeyaɓe oɗon télévision ɓe mbawino jokkodirde e fedde laamu wiyetede la haute autorité de la communication ɓe donc ko ɓeɗon jiimi kala ko fati radio ji kala ko fati télévision ngaji toon to leydi Mali ɓe kalani wonde ko hono ɓeɗo haute autorité de la communication donc yamiraɓe yo keftu licence mabɓe kamɓe Joliba ñande taw yamironde are mabɓe ko ñande alhamisa nogasgo lewru novembre ɓe mbi wonde ko oɗo décision ko décision mo fotani wonde e kadi ko décision mettuɗo no fewi yimɓe heɓe ma perdu liggeyaji mumen sibabu ɗum ɗon e kadi oɗo décision kadi ko décision mo ganduɗa pirto no fewi liberté presse mo kamɓe malinaɓe ganduɗo e tugnade kadi kamɓe tawnoɓe e nguɗo bato ɓe mbi wonde ko jeeyaɓe e nguɗo goomu laamu heeɗimaɓe no fewi kadi rokkiɓe wonde famniɓe wonde en joganiɓe anniyaji moƴƴi pour wawde walludeɓe kamɓe mbasa continude suspendede donc ene wayno ko oɗo saaha joni eɓe ñaagui yimɓeɓe fof goto fof yo joue banggue muɗum ko wawi wonde fof ene tugnade kadi kamɓe yimɓe jeeyaɓe toon to oɗon télévision Joliba ɓe mbi wonde soɓe continue suspendede ene wayno ko maɓe jamira médiaji gonɗi toon to Mali fof yo gartir émission moɓe émission mo ganduɗa henna kanko biyeteɗo Issa Kaw Jim omo haala hen affaire Burkina Faso donc médiaji Mali fof ma dongno ɗum ɗon kono en wayno ko caggal nde kamɓe radio france international ɗe ɓe eti jokkodirde surtout en e kamɓe oɗo goomu biyeteɗo haute autorité ene wayno ko oɗo goomu d' abord Sali Diabade wi wonde ko radio france déjà koko suspenda toon to Mali eyyi ɗum noon haalata e mabɓe tugnade kadi hande ko fama toon hono yimɓe hewɓe parti ji politique kewɗi ne wayno kondini oɗo décision mo kanko général Assimi Goïta o ƴefti pour suspendude télévision Joliba ko wawi on kadi ene wayno parti ji politique fof mo gonɗi toon to Mali dendude e nder déclaration mo mbiyata déclaration 31 mars ñagade kamɓe militaire uji yoɓe gartir laamu e nder juuɗe civil en kañumen koyemen fof mbi wonde ko oɗo décision ko hunde poti kamɓe koye mabɓe kamɓe militaire uji laamiɓe toon mbi artude oɗo décision e kadi ko décision mo ganduɗa henna lundiɗo kala ko wiyete liberté expression toon e kadi liberté de presse toon to leydi Mali e kadi ko décision mo ganduɗa bonnowo inde Mali ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe journaliste uji kadi ɓe mbi wonde ko ɓe jiiɗa wonde ɗon tan eɓe gona kala ko wiyete projet ji Sahel ene kutoroɓe ɓe jiiɗi ko kamɓe koye mabɓe wonde indépendant kadi ɓe kolli mettere mabɓe no fewi ɓe mbi wonde ko kala nde Joliba sami médiaji malinaɓe fof goni oɗo saaha joni koko menace donc wawi wonde fof ene wayno ko hawnaki ngal ɗo pottital hakkude kamɓe jeeyaɓe e Joliba hakkude mabɓe e nguɗo goomu biyete haute autorité no toppitiɓe ko fati e médiaji toon to Mali hawnaki en ɗamina ɗum ɗon kadi ma walluɓe kamɓe fof ɓe kawrito kadi oɗo chaîne télévision gonɗo toon to Mali wasa uddede habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to Ukraine hande woni ñalawma
ujunere balɗe joyi caggal nde ɗo haare fuɗɗi toon to Ukraine ɗum noon haare wiyande wonde ko kamɓe soldateɓe rusinaɓe ɓe nayti toon to leydi Ukraine e nder nogas e lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko wawi wonde fof haare nde nde kontina ha hande ɗo jarten ɗo ken wiye ujunnaji neɗɗo maayi hen e ɗum noon eko teskita tan e ñalawmaji ɗiɗo cakkitti hono hanki jamma hono kamɓe toon gardiɗo gouverneur gonɗo toon to région Kursk en wayno o wi wonde ko air défense maɓɓe kamɓe rusinaɓe sammini misilaji jeeɗiɗi taw ko pellaɗi taw ko misilaji Ukraine naɓe toon to région biyeteɗo Kursk ene wayno ɗiɗon misilaji kadi nde caami nde jani kadi e région e nokku goto industriel ɗo usine aji goni toon to wuuro wiyetengo Kaluga ɗum kadi hande ko kanko gouverneur biyeteɗo Vladislav Chapsa o haali ɗum o wi wonde ko ene wayno ko jayngol donc duppitima sibabude ɗeɗo kelletini gummiɗe ɗiɗo misilaji camminaɗi ko wawi wonde fof kamɓe rusinaɓe kadi ɓe mbi wonde ɓe nangui mercenaire goto taw ko jeeyaɗo Grande Bretagne ene wayno inde muɗum wiyete ko James Scott Rice ene wayno kañum hoore mum wallanno ko soldateɓe Ukraine naɓe toon to région biyeteɗo Kursk ɗum noon kadi haali ɗum ko kamɓe vision maɓe biyeteɗo Ria Novosti donc hande kanko président Zelensky e tugnade kadi haalluji ɗi o haalata o wi wonde ko oɗo saha joni ɓe jiiɗi ko continde kono leyɗele Europe surtout leyɗele Occident yo ballumo welam ko mo heɓa kala ko wiyete hen air défense ɗum noon ko gueɗe camminoje kala ko wiyete missilaji walla kala gueɗe beeyoje e leydi makko toon to Ukraine ko wawi wonde fof kamɓe Ukraine naɓe kadi e balɗe ɗiɗi ɓennuɗe e nder capanɗe jeeɗiɗi e tati drone aji taw ko rusinaɓe berlino toon to Ukraine ɓe mbi ɓe mbawi samminde hen capanɗe 5 drone ɗum noon ko sibabude balle nde ɓe jogui taw ko air défense mo kamɓe leyɗele OTAN walla leyɗele occidentaux ji dokkiɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma en gartu e ɗemgal Pulaar on jarama yen mbaar jaam